السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسيب تد بدين تلمير الحوار السني والصوفي أن تلمنا من جورام كده أن يقام دعوة أن يلدام دعوة أن تلمني فوف أن جوري مفوف أن تلمني دين دانغال وم دين تل الجوكر بكر هتريا إن شاء الله أن تلمني فوف سيرم بفوف أن يتي تلمنا لي كريم في جنغو أردي بدين تلنغال هاتين في شرم شرنو الحسن با يادي بمودم ñaagimaka duwaw yalla wadana jam alhamdulillahi rabbil alamin was salatu was salam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin amma ba'd cagal njittuden allah kandu yettede podda yettede jeyde yettode en jule nelar min muhammad sallallahu alayhi wa sallam indel dikal duaw dendangal kala juldo eden nyaguno allah kadi mojjere dendangal kala juldo ko non kadi hajun eden nyago allah kadi nde allah fewnata en fewnan en kadi jinnabe meden e suddi meden kadi besnguji meden e dendangal kala juldo ya allah wadane jam eden nyago allah kadi nde allah fewnan en kadi musibe meden kadi heddibe kadi ha allah artirebe kadi e pebal inshallah ngertu kadi jukku dersu meden mo kewde wadde kala e nyalawma aljuma e nyalawmaaji teddudi eden nyago allah kadi nde allah hokkaten kadi wawde jangtaade Allah e julde annabi jafu don inshallah dars billah dari hande jokkiren ko summa ma'rifatu ma yuslihu bihi farda aynihi en kalino ko faati imanagal en kalino juldo holko gongdi tagalde wo gongdi Allah tabaaraku ta'ala wo gongdi malaikaaji wiyani wo gongdi deftede Allah te jippine annababe wo gongdi annababe woni nelabbe o gongdini kadi ngal darma nyaloma daranga woni nyaloma la battandido woni aljanna e jengul en wodi o gongdina kadi kanko julde kelifaado kadi wonde Allah tabaaraku ta'ala kanko hoddiri ko weli hen e ko mitti hen yani weltare hen e sunare hen su hunde hebima ko kada weltoro njetta Allah mantamo su hunde hedima kadi kada mittina hen njetta Allah kadi mantamo hen woni biya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ɗum woni imanagal e ɗere geɗe fo noon ɗe naatata koye tawhid woni wottiɗinde Allah joni noon en gummimoto noon hande kalten kanko julde kellifaɗo kadi on foti jangude kadi wa anda no rewirta Allah saabu alay saago kanko julɗo wa anda taari omo juula ko wen tisubar takusan futura gueeje subaka wa anda ko juulata ko ko woni tisubar ene waɗi darɗe nayyi darɗe wonko wiyata hen farilla wonko wiyata hen sunna onko wiri hen ko yiɗa woni mustahabu walla min mandub wadde ko alay saago wa anda ɗum hono andirta o yaha janga o yaha namdo anduɓe inchallah jom deftere nde o wi ko summa ma'rifatu rifti kanko killifaɗo wa anda ma yuslihu bihi ɗum komo moƴƴinira farda aynihi farillaji toɗɗiɗimo ko holɗin farillaji ko ahkami salati ko wayni ñawoji juuɗo waɗɗa harati walla ñawoji laaɓal wasiyami walla ñawaji korka jonno ñawaji korka mo heɓani waddu ɓe deftere he yew ko ñawaji laaɓal e ñawaji juulu o waɗi hen e deftere he inchallah e ñawaji fo so Allah jimma en kaaloy hen e jonnoon kanko kellifaɗo eɗen peññina ko kalɗen ɗo e iyal deftere nde lahdari albayan woni yaani annal mukallaf andu ayno kellifaɗo juulɗo ba'da tasihi caggal sellindem imanihi gongɗingol makko nde ko wadde yajibu alayhi ene waɗɗo e makko an ya'rifa nde wa andara won defnde de defte ko ya'ride ko ya'rifa nde wa andara ma yuslihu bihi kum moƴƴinira furuda ayani farillaji toɗɗiɗi ay ɗum woni be an ya'rifa nde wa andara minha ma yali e ko rewi e farillaji ɗi ko wayno sunnaji e mandubaji ɗum won no mbiɗen ni wa anda farillaji baɗɗiɗimo kanko julɗo killifaɗo alfardu alwajib farilla kañum woni ko wiyete wajib ko wayno julde joni julde ko farilla kadi ko wajib e ma an julde killifaɗo julde ɗum ko wajib nde ka wadde julde koko farla e ma nde ka wadde ko wajib an jaaha juula huwa ko wiyete farilla ko
kuma yajibu ken waddo alal mukallafi kilifaado fiiluhu gollude dum wiire ko wiire farilla farilla ko waddi kilifaado gollade dum woni ko wiire farilla de ko badde yusabu o me heba baraji ala fiilihi gollude dum so golli ko wiire farilla ko o me heba baraji so golli kadi no foti gollirde ni de ko badde ala sago anda so andi kadi o golla no wiirayo gollirni kadi de wonno neden anda hunde basa gollirde no wiirayo gollirni de ko badde stabi ayi a andi ala sakari gollira no birda ya gollirni ko der ke bata baraji di jafru ko yu aga bu ene lepte kanko kilifaado o leptire ala tarki accude farilla kama tabdul honono bonirta ibadatuhu dewe makko alla bi ihmalihi accude dum e accude ko fonno wadde hen ko holdum kal fatihati ko en fatih juulu serembe fofu ene potti sada juula tari kay ada bay fatih sabadan hen juulde ma sellani kono non do kadi sen duttima kalten do koy madhhab malik de ko wadde won cerno goddo ko wayno hanafi yankobe ko wayno abu hanifa en wal ta koy almu ay abu hanifa en ko hanafi yankobe ben kany men bi ko fakra umata sara de ko wadde wana fay kala ko jangudaya alqur'ana ene sel jonno no amma do kalten ko madhhab malik sa acci fatihe e julde julde ma debbo ene bon ene bonna julde de dum woni fi salate julde ko non ne kadi ko tabiyiti e waldude an niyyati anniya fi siyami e korka ko non ne kadi ene jiya kadi e waldude anniya ada hore jango dum ne kadi sa acci kadi ene bonna golle de kadi de ko wadde alay sago sa ada anni hore jango alay sago balda hande ada hore wana da cakay ha fajiri fere biyami dimbo do hore hande ala tari kay korka farilla ka ko gila hande gannira gila fajiri suwa ferde ko nonne kadi wa ghaslil wajhi lawda yasu war rijalaini e koyde fil wududo wonno saldigi lawda yasu e lawda koyde dum do kadi ko farilla ko Allah yamiri e yo famsuhu wujuhukum wa arjulukum ko nonne kadi was sunnatu ko wiire sunna ko non ko wiire sunna e gandi sunna ene heewi pecci sunna kadi wonko wiyeteno sunna gila annabi suwa nelahani e sunna eden bawiri ko huunde lawul walla mbiyen gollal jonno no amma do seri kalten do islam o sunna ko golle de gollata e der julde de ko den kalten o don sunna kalten e sunna kalten do e der dewal Allah o ko on sunna kalten dum wo sunna ko wiyete sunna huwa al amru ko yamirore al mustahabbu yidade fiiruhu golludum dum wiyete sunna فإذا فعله استوي قلدهم المكلف كلفاده نال هبه ثوابا براجي وإذا تركه استوي كانكو كلفاده أتشيدهم لا يعاقب ولي ترتاه أتشود السنة وحلهم كالقبد كوينو قبدود والإرسال ولا جورتين دي جوري قبدود ولا جورتين دي جوري بيدو جيدا هاي تشيرناج غورو وياني تاركا إمب من نايا بكال نغلو دنبه هاي غورو وياني سا أتشي واندي على هبهن بكات yo nonne kadi wal istinshay ko ene surbi kinade fil wudu e sallige watta ajili walla yaacindi al fidri korka heñade yaacindi de heñade tajjende watta akhir walla nemnude asuhuri kejjari dum do fo ko sunna wiire woni fi sawmi e korka dum do fo ko sunna dum wonno biiden ni ko wiire sunna ko andube kanyum en jari ko wonde sabadi dum ada hebe hen baraji kono sa acci kam a leptirtaake dum don wonnala sababan wa idha tarakahu la yu'aqabu so acci dum wo leptirtaake en kali ko wayno qabdude wala sadlude wala arde ya chaade tajje ko wayno korka dum do ko sunna ko wayno leertilde kejjari ko sunna e deedo gere fof wat sawadi dum ada hebe baraji kono sa acci ale tirtaake wanda acci dum tari kay wana accirani hoynude non accirani hoynude accirani jalkid kono ne kadi wal haram ko wiite haram ko hu al amru ko yamirore alladina den yamirore yajibu ina waddo alal mukallafi do kilifado tarku acci dum yusabu ala tarkihi tarku acci dum yusabu ala tarkihi wa yu'aqabu wa malatta ala fi'lihi gulludum ku wiire haram ko kilifado so muyi waddi dum wa acci um hebe hen baraji
ye Allah no way nundude sa yidi wadde ko boni a miijima tan a fibe berde ma ari yidi wadde zina en den geden ha bo tan miijida e jomiraado de sum wadi ko lepter tan gaccuda jawade hebe ada hebe hen baraji ada hebe hen sabu ko gaccuda ko tan ada hebe hen baraji de ka wadde wuyo aga bo o lepte ala fi de gollum de ka wadde stawi o yi non haw gollido kado mi lepte jono wa tabdule ne bona ibadatuhu dewal makko Allah aw samu wala wafde birti kaabihi e waddirinde dum woni wadde dum ka shurbil khamir ko wani yarde sangara wa sarigati wala wujude wa dahiki wala jalde wala abathi wala fijindade fi salati julde deede gere ada julanno a wadi dum e der julde he ganda hore ma ada hebe hen bakkat kadi julde kadi ene bona kadi yo dum woni alwudu ko non kadi wa tarki e daccude alwudu sallige enda ada yi ha sanga tuttudi julde min doni mujibin ko alda kadi e dalil ko nane kadi darda tan bi ada jula ala gantu kaddo ma ko ni jona wonde janab bira ko wonde janab ada jogi gantu kaddo ma lorade ya tamu jula walla ni ada wonde tajire tokosere fonda o selli gara wonde gantu bi da ko ya tamu jula jon non ala didon gantuji tan darida wana tammi wana hebe tan darida julda dum ni kadi ada hebe bakkat jon non wal makruh ko wihre ko anya ko ko wiire ko an dum do ko makruh dum do en anya juldo wada dum ko al amru ko yemirore al mustahabbu yidaade tarkuhu accudum dum woni ko wiire makruh en yida ngaccha basa wadde ndeka wadde yusabu en hebe baraji ala tarki accu ndeka wadde sa acci ada hebe kadi baraji ndeka wadde wala agabu non leptiray leptirta ala fiidi golludum ko biida dum do en anya ko sa wadi dum a leptirta dum kadi holdum kal iltifati ko en yejaade e der julde ada julanno tan jeejo tan koobal magal wattani e bangi ma nyaama walla wattani e bangi ma non dum do a wadi ko anya e der julde kono kam a leptirtaake jiida non e yeccirade jiida e yeccirade sa yeccirima kay julde ma buni a wadi ko buni ka kada do yeccirade sam biida ko yawcit funnaaki a yeccirima de ko wadde acci sardi e der julde de ko wadde julde ma buni kade a wadi ko hada wa ma non yeejade dum ko ene anya sa wadi a leptirta hay dum non kadi firti ko a wadi ko anya e der julde woni bi duni mujibin kon de ko wadde en pami bi yanomi ko wiire makruh ko ganda hore ma ko ala fiide gollude kal iltifari ko ene yejare wa tahmidil aynain ko ene meru digire e der julde dum do fo ene anya fi dum woni fi salati wa ziyadati beedude ala thalathatin e tari fi ghasl wa nolongal a da'itir dal wudu isalli saldig eren gandi salori tergal saldig gal lawol gurul huubi tan farilo timmi jono beedude hen didi ha tari woni wiibe ko sunna woni wiibe kadi ko mandu ndega wadde woni wiibe ko dimbol gol woni sunna tarbol gol woni mandu jono ko sellidal gotol gol woni farilla jono ndega wadde sayi ha ayiti ha wadi nayabul andu abadi ko anya e abadi ko anya kun dum ni kadi a leftirta hay kadi iyo ko non ne kadi wol mu baahu ko wiire mu baahu dum do ene dagi wol mu baahu ko wiire dum do ene dagani juuldo ene dagani juuldo kelifaado e der juulde wala e ko nan der juulde fo huwa al mustawi ene furi mustawi ene furi qaddar fayni dagandiji diddi ko wiire dum do ene dagi ko jeesdi de fo puri hen nyamdema ko ene nyamde joni mburu jettudema lochol mburu jakka e wasde me jakku fofo rema sa jakki a hebrahim bakkat sa jakkani a hebrahim bakkat sona non wonta aroyta nyamde me de kay ko ade hebe hen baraji yo de ko wadde nyamde ko hunde daganinde ma sawela mi nyama sala mbasa nyamde gasi e dum woni jiida de kay e ko wiire farilla wala dum wiire sunna wa ma ko wiire mubah dum do ene dagi dum do ene dagani ma an dum do ene dagani ma woni nyamde walla yarde walla bornade dum do en daganima de ko wadde sawadi dum ko anji sawadani kadi ko hay batte awira dum woni mubah de ko wadde jeesdi de fof forema wadde de e wasde wadde de fof forema de ko wadde la yusabu yobera ala fiidi e golludum wala yu agabu leptrai kadi ala tarki accudum dum woni ko wiite en hunde dagine nyamde sa acci nyamde a leptrai de ko wadde sa nyami kadi a leptrai e faqad ajma rindi al muslimuna julbe ala annahu ko woni la yajuzu dagora lil mukallaf wonande kilifal an yuqdima de ardinta ala fi'lina gollal min al af'ali e golle hatta ya'lama hawa anda
hukma Allahi nyawar Allah fihi wande e gollal gal gollal bam gal wondi fu non so tawi ko dewal Allah gal walla ko gollal koyno gollal aɗa liggo a dañi hen nguura koyen ɗannade walla commercial kala hen ko mbawɗa wadde footi ko juulugu footi ko hajjo footi ko asakal ngal footi ko liggeyaji liggota woni golle ɗi gollata ɗe kala hen ko gollata an julɗo ya andu holko Allah yamirma hen holko adda hatma hen ɗum puɗɗa nadde e ngal gollal ɗe ko wadde dagahi julɗo golla gollal sonawa anda holko Allah haali hen ɓete ene daganimomo ene daganimo kanko julɗo wa Allah Allah dagana hen sen daganimomo golla tawi dagana hen o acca ɗum woni saba un footi kanalati min al ibadati footi koye dewe Allah awil muamalati walla koye gollodirede eyyi footi koye ganduɗa hanama dewal Allah walla koye gollodirede nde ko wadde en paami dewal Allah ngal walla gollodirede koyeno commerce en walla ko liggeyaji en kala hen ko mbatta il faut ƴeewa holko Allah yamirma hen ɓete Allah ene dagnanma yawat walla ala walla ko Allah ko haɗma woni ganda so tawi Allah koko dagnama ma mbaɗa so tawi Allah koko haɗma gacca woni wa qala Allahu ta'ala Allah tabaraka wa ta'ala wi en fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun deke wadde an julɗo killifaɗo o ya ƴeew mo ganduɗa oɗo dadma e gandal mo koliɗa gandal mum jaaha namduɗamo walla jaaha o janginma diine ma walla jaaha namduɗamo ko jiɗɗa gollade golle aɗa ƴetta hen aɗa daña hen nguura haw haalama ɗum ɗo en dagrima walla ala dagana hen ɗum woni Allah tabaraka wa ta'ala wi en yen namdu anduɓe men wiyama oɗo ay noon jippino ko zaman nde nela sallam nela woni e woni mabɓe ne majja mbiyete ko annabi oɗo nela woni ɓe mbiya yoɓe jaaɓe namdo anduɓe mabɓe ma tawe defte mabɓe kono ko selli kala ko cukulɗa e diine ma ƴeew mo kooliɗa oɗo kay kañum daɗi walla ko gandu ko nunɗuɗo jaaha namdoɗa ɗum diine ma faminma diine ma ko noonne kadi wo yejibu ene waɗɗo alayhi e makko kanko kellifaɗo an yuhafida nde o renata ala hududillahi e kiiri Allah wo yaqifa o daaƴa inda amrihi ɗo Allah yamirimo wo nahyihi e ko Allah haɗimo ɗo Allah wi yo haɗɗo o haaɗa ɗon to Allah wi horo yaato wasa yaade toon ɗum ɗo woni ganduɗa hoorema ko waɗɗi e dow julɗo nde o renata keeri Allah ɗi ɗum woni tilka hududillahi fala ta'tiduha ko noonne kadi faqad qala annabi yani albayan yani annahu ko woni yajibu ene waɗɗo aydan alal mukallafe dow kellifaɗo ay yaqifa ndewo daaƴata walla mbiyen ndewo daroto fof gorum alal hududi e keeri allitini ɗin keeri hadda haalahu dottanima ɗum mawlahu joom makko woni kalifa makko woni Allah Allah wima ɗum ɗo ene dagi kadi kaaɗaɗo Allah wima ɗum ɗo ene harmi hoto arɗo gasi hiya sharai woni sariyaji makko minal wajibati e baɗɗiɗi wol mandubati e jiɗaɗi wol muharramati e gueɗe karmuɗe fani sta amala abdu so tawi golli maccuɗo makko golliri jawari hutterɗe muɗum fiɗɗa aati e ɗoftade wajtanaba woɗɗiri biha woɗɗiri terɗe ɗe almaasi e goofi faqad hafadha o reeni ala hududillahi e keeri Allah taala toɗo so golliri terɗe makko ɗe ko Allah yamiri yo gollu ko so reeni terɗe ɗe eko Allah wimo yo reen ko andu on reeni keeri Allah ɗi taala toɗo eyi sarai woni sariyaji jomiraɗo wamtasala o rewi ndi awamiruhu jamiroji jomiraɗo wattanaba woɗɗiri maasihu woni wofde jomiraɗo faqad qala tabaraka wa ta'ala Allah tabaraka wa ta'ala wi en wama atakum rasulu fakhuduhu wama nahakum anhu fantahu suratul hasri Allah tabaraka wa ta'ala wi en wama atakum kala ko addani on arrasulu nelaɗo fakhuduhu jagge ndeke wadde kala ko nanɗon mbiɗon annabi de ko ɗum ɗo woni ko gollanno ni wo juldanno ni wo hajjiranno ni wo hordanno ndeke wadde mbaɗe hen ko kattan ɗum ndeke nde wonno enen ɗe mbawa fodde no annabi riranno Allah ala en ƴewat ñembude mo enen ndeke wadde kala ko mbiɗen annabi de ni wi en annabi ko ni wi yen mbat ndeke wadde ko ɗum guerotoɗen wadde woni fakhuduhu jagge o mana hakum kala ko haaƴi en annabi de wi Allah wi ɗum ɗo julɗane haɗa wadde ɗum ndeke wadde anhu fantahu kaɗiruɗe kala ko annabi wi en yen gaccu gaccen woni kala ko nanɗen seereɓe mbi en annabi de wi ɗum ɗo julɗo ne haɗa ɗum gaccen ɗum woni ganduɗa horema yidde annabi ɗum ɗo kadi woni rewde fela annabi ɗum ɗo kadi woni ñemtinde annabi yidde annabi tan ko gollude no annabi golliranno diine muɗum yidde annabi kadi ko nande kongol annabi ndeke wadde Allah tabaraka wa taala wi en falyahdhari lladina
yoreno ben yukhalifuna bi ene lundo an amrihi gayamirore makko an yusibahum de hebarabe fitnatun fitina aw yusibahum wala hebar adhabun lebte alibul musde ala ko non inna lillahi gandinde ene wodani jomirado ma fi samawati ko woni asmanuji wal ardi e ko woni leydi gadda ya alamu gongdi kanko Allah tabaaraku ta'ala am andi ma antum alayhi ko gondoni mum de ka badde kasada suudi e sada feeni kala ko bawda wadde Allah ina andi de ka badde ko non ne kedi wa yawma yurja'una ilayhi ko non ne kedi e nyalawma duttinte don faade ma kanko jomirado kadi o ma andi de ka badde wa yunabbi'uhum wa habran bima amilu dum ko gollun dun wallahu na'alla bi kulli shay'in kala hunde alim ko gandudo de ka badde an jiyad Allah kala kada golla gollu ko Allah yamirma kala ko hanma gaccha sabu kala ko gulluda kanko ma andi gumo jiya de ko wadde mon fatma jangu saari hulluma ngandar ma tawala luural donc suratul nur de ko wadde en pami lundade yamirore Allah e yamirore annabi o ko hunde bonde lundari yamirore Allah yamirore annabi ko hunde bonde sabu Allah tabaaraku ta'ala wi'en ko adiullah wa adiur rasul ne ko wadde Allah tabaaraku ta'ala kadi wi'en ko yen doftomo doften an nelaado makko kadi Allah wi'en ko intudi uhu tahtadu stay doftumo mo tan pewon de wonno annabi addane ko pewal wona wa hali de wiya fasda bima tumar fenyin ko jamirada ko wa hali woni ko jihrendo e defte woni alquran o e sunna de ko wadde yo julɗo reeno lundade kungul Allah e kungul annabi de wonno kungul annabi ari ko yettinde kungul Allah gul yedde ronde reento lundade dido kungudi wan ibn abbas radiyallahu anhu qala sami'tu rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu akhudhukum bi hijzikum de deftere ko hijrikum aqulu mbede wiya iyyakum wa jahannama iyyakum wal hududa iyyakum wa jahannama ثلاث مرات اودو ابن عباس وبي ونني نلار بهم حدث انبيا اياكم تكون اخذكم بهجركم بهجزكم يعني كو اياكم دم فيرتير اندو بهبه كو دم فيرتير وني ايه قران بيو يا ايها الذين امنوا قوا انفسكم واهليكم نارا اي ندنده كويمون اي كوريجي مودون جايغول جونن النبي ايونيبي ko wi um itte yimbe be ganda hore ma e jeyngi ko yimbe ne jandiri ko yimbe ne jeyngi hono no babbati wala mbien jamma ere gandi courant so saha ndungu lampaji courant en bada kowaji koje jirake naare jeyngi naare ndiyam wi yimbe ko non natirta jandirta ko yimbe ne jeyngi kon annabi en itta jonon annabi wasiido ko surutima joomu surutima jooma ko man acci en don jonnon de ke wadde en paamuy halaka woni iyyakum mi rentini on wa jahannam mi rentini on jeyngul jahannam iyyakum kadi mi rentini on wal hududa e keri Allah di woni iyyakum wa jahannama bo rewi hen labitere o mahala de ke wadde fa idha ana min su tawi mittu mi mayi yani mi rutti may joomam taraktukum mi accara su mi rutti may joomam no handini annabi rutti may joom de ke wadde heddido ko hala makko joni hono badderen de ke wadde ha joni jaggeren ko e hala makko he ngande de ko halano e ngurdama ko hajun kan hala wondo ngollirende ke halaka jonnon kanko annabi wi wa anana min fardun lakum bodam fandu yi on alal hawdi to wendu kawsartu de ka wadde faman warada kala joldo aflaha malama de ka wadde kala jaggudo e ko bimi on jagguko kala jaggudo e ko bimi on jagguko ngandom bodam fadi on to wendu kawsartu e kala gardon fitti ko malama de ka dedi de ko wadde kalam aran ton jolani wendu he joldani makko andu on ko pirtudi Allah dandu ne pirtudi yalla badin joldobe makko e wendu he wa anabi hurairah radhiyallahu anhu anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala inna allaha ta'ala allah tabaaraku ta'ala yagharu umhira allah tabaaraku ta'ala umhira hul kiram allah hono way wa ghayratullahi kiram allah an ya'ti almu'mina konde arata juldo ma harrama allah alayhi dum ko allah harmini kiram juldo konde nganda horema juldo arre ko Allah harmini firti kande juldo o wadata ko Allah harmini de ngandi haydo e adun tan
neddo o foti añirdema ko tawara waɗi ko harmi. Ko noonne kadi Allah kala nde o hiri neɗɗo nde o hiri, eɗen joni eɗen mbawide o mettinan neɗɗo, kono Allah kam eɗen gandi mettinanta hay goto. Ndeke wadde kiram ɗam kalteɗam ɗo hen ɗam ko kala nde o yima yani mbaɗɗa ko puni walla jaaɗa e ko harmini ko andu lebtinan payema an neɗɗo. Ɗum woni kiram jomiraɗo e dow neɗɗo e yiidemo an neɗɗo aɗa fayi e ko harmi, aɗa waɗa ko harmi. Ɗum woni kiram makko. Rawahu Bukhari o Muslim. Hada, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kala hen ko fewi kata Allah tabaraka wa taala, kala hen ko tata seyɗade en ɓeɗi neɗɗo gandal ko Allah tan wodani, kala hen ko pirguirten yo Allah yaafu en. Hada, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ha aljuma paaro, so Allah hokki en gurdam jokken. Wa yatubu ilallahi qabla an yaskhada alayhi wa surudu tawbati 3.